Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feñay windere, fenjay ɓattake bindaɗo mo baare 31 siilo, hitande 2023, ɓattake men cari ka rendo. Kala ñande talata, eɗen kewi yewtude carika, gostondiral miijoji ha gurdam men ɓura yuɓɓude. Altina hanki o, en piɓino artude seeɗa ko fati bangge duɗe men, duɗe Qur'ana, janginoɓe. Kono ñalawma hanki o, to eɗen paadora seeɗa. Carika men hande ma nawor kala. Jiɗɗen nawirade seeɗa no fotiri kala koto bangge kayitaji. Kayit wona sara e neɗɗo. Kayit wona sara e gurdam neɗɗo. Gurdam neɗɗo ko kayit. Sa ala kayit ka tongiɗo. Sa ala kayit ka kumiɗo. Sa ala kayit haajuma kala koko humi. An kala ka dariɗo tep, ala fof mbawɗa wadde. Tinnoɗen e kayitaji ko hunde moƴƴude. Duɗal janginowal ene foti jogade kayitaji. An janginowo, en gare saaha hande mo tolniɗen, sa yiɗi heptinede ko kayit. Sa yiɗi heptinede e laamu leydi ma, sukaɓe jangintaɓe ɓe keptine, keptineɗa, golle ma ɓura yuɓɓude, ɓura ŋarɗude, ko ma jogoɗa kayitaji celluɗi, jokkodira e laamu. Aɗa jogii jaagorɗo, aɗa jogii mo laamu darni, on ko aan heedani, kono wo heedani ko jogiiɗo kayitaaji o. Sa udditi duɗal ma, hay so koye wuro mon, sa udditi ɗon duɗal ma, rokku duɗal ngal innde. Innde moƴƴere, hono no innde ma nde ni, rokkir noon duɗal ngal innde. Hay so ko boutique nguddiɗa, rokku ɗum innde. Hay mbaldi ma e hoore mum, rokku ɗum innde, pewna ɗum kayitaaji. Assurance ha sella. Hay ngesa ma, rokku ɗum innde, pewna ɗum kayitaaji ha sella. Rokku ngesa ma innde, pewna ɗum kayitaaji. Rokku ngaynanteeri ma ndi innde, jofnde ma nde, rokku ɗum innde, pewna ɗum kayitaaji ha sella. Duɗal ma ngal, rokku ɗum innde, pewnana ɗum kayitaaji ha sella. Bitik ma o walla boutique ma o, hokku ɗum innde, pewnana ɗum kayitaaji ha sella. Kala heen huunde nde mbaɗata, dañan ɗum kayit ha sella. Sa fewni kayit, nde wawi laawol, sa fettini ɗum innde moƴƴere, nde wawi laawol, pewna kayitaaji ma celluɗi. Ko ɗiɗo heen na kayitaaji tuugnotoɗa ngam ɗannade janngo. Sa yiɗi ɗannade yaltude leydi ma, ko e ɗi kayitaaji tuugnotoɗa. Sa yiɗi ɗannade aɗa yalta leydi ma, koye kayitaaji ma ɗi tuugnotoɗa. Ko heen kadi kala ambassadeur mo ngarɗa, kala ambassade mo ngarɗa, ko heen tuugnoto. Sa yiɗi jokkondirde e laamu ma, tuugnotoɗa koye kayitaaji ma he. Kadi laamu ma tuugnoto koye kayitaaji he. Weeɓa wallude, weeɓa ɗoftude, weeɓa duusde. Sa yiɗi ɗaɓɓoyde balle e jeyaaɓe Allah woɗɓe, walla juulɓe woɗɓe, walla wallooɓe, ngannda neɗɗo, ngannda innde, ngannda asko, ngannda duɗal, nganndi ko kayit. Sa ari, a holli ɓe kayitol ngol. Ɓe laara kayitaaji ɗi, ɓe ngannda ko jogiɗa ko, e ko ndariɗa ko, neɗɗo gooto de waawa ɗum. Wulaango jamma accitaake gooto. Ɓe ngannda ɗum. Kamɓe mbaawi wallude ko Allah waɗi ɓe ɗo. Ɓe mballuma ballal moƴƴal, mbaɗan ma woyndu, walla forage moƴƴo, walla ni suudu safaara moƴƴuru, walla ɓe mballuma jogaade duɗal ngal joggol moƴƴuru, walla sukaaɓe ɓe mballe ko ɓe njanngata ko, ɓe mbattane heen ɗemɗe goɗɗe, tawni yaade e mecce moƴƴe, hono no heblo sukaaɓe Afrik yiɗiri ni. Ɗum noon ko haqqille moƴƴo fewna ɗiin kayitaaji. Taw duɗal ngal, angal janngina Qur'aana, angal janngina sariya, angal janngina ɗemɗe goɗɗe. So min keɓii wallede, min janngina hay mecce. Laamu añaani ɗum. Laamu añataa ɗum. Sabu ɓiɓɓe leydi so keblaama, walli ko laamu. Ma ustan laamu teddeendi goytaali. Ma ustan laamu jooɗiiɓe ɓe ngollaaki. E kala sahaa wiyooɓe laamu wallaani, ma ɗum ustu. Ngannden kayit ko nafoore mawnde. Peewnen kayitaaji men. Mbaɗen assurance uji men. Joom jawdi ndariindi. Aɗa rewe 100 nagge. Waɗ assurance nayi ma. Kisa. Kala ko waawi yande heen, goɗɗum ko ɓeto golle watte. Ko yani e mum bonni ko nannge assurance ma walluma no keɓtirɗa jawdi ma walla no jawdi ma fewnitira. Ɓuri perdude fof la juuɗe tan fawa ceŋi. Ɓooya wattindo wonde tefanke. Ɓiyum debbo jooɗɗo jaranoɗo ɓirɗam walla jontanoɗo watta wonde mbindan e galleji janani. Liggono safalɓe, walla liggono jolfuɓe, walla liggono wamrankoɓe, wayno leydi. Debbo pullo hanki cattunoɗo heɓde. Ko ma ƴiƴam rufa, ma gaawe mbeeya. On hande wattinto e galle, ene wuppane defane paasa, ne waɗa goɗɗum e goɗɗum. Ngam holɗum? Jawdi gasi. Te ɗum ko ngalu. 100 nagge ko ngalu. 30 nagge ko ngalu. Ko milliarduji woni ɗon. Sa toppitima, a watti hen haqqille ma. Ko uddide demal, ɗaɓɓude conseil, holno mbaɗanmi min Demba jogii nayi 10, holno mbaɗanmi hami wuura. Ene jogii wona yimɓe janngi tan koto bannge darnude projet. Holno mbatta oɗo projet haw daro haw wuura. Ɓen ne ngoodi, ay ɗen jogiiɓe am mbayno leydi. Ne jogii won yimɓe koyɗe ko mbi dak conseil, kono en gondaka ɗum enen. Haaju men ala e conseil aji. En jiɗa. Goto fof ne suuɗa. Mi yiɗa hay goto tina. So yimɓe tini, ñaago kam walla bonanami walla gasi. Teni ko cuuɗata ko nana bona. Ƴeew mo kooliɗa, ɗoftuma, ɗoftirma miijo moƴƴo. Mboɗo jogii leydi ha heewi. Ala hen fof ɗo mbawɗa remde, ala hen kala ko jogii kayit, ala hen kala ko heptina. Uddit demal, yewtere. Min de ndi leydi, holno mbaɗanmi hande ligge? Mi daña hen, jomumen daña hen, min daña hen, jawdi wuura hen. Jomumen haalisaji, jomumen société ji, jomumen usine aji, jomumen entreprise aji. Mi ƴeewa laawol moƴƴol, kono kadi mi ƴeewa woto mi fuuntede. Min nandire aduna hande o ko daña dañi. Neɗɗo yo salo tan wiyete yomi dañ tan e kaari, ala. Yomi dañ tan, ala. Il faut o daña, o daña. A dañat, mi daña. Daña, mi daña. Mi daña, daña. Yomi dañ tan daña hen. A mi dañata e ma. Yomi dañ tan daña. Ka haasidi. A wona neɗɗo. Kala neɗɗo banno wona neɗɗo. Ko ya dañi am tan. Min ala fof ko dañan e ma. A yi Auguste. Ɗum tagi rendo ngo feŋi ronki yaade. Ala. Goto fof yo uddit page. No dañirte e no dañirta. A dañan dañeɗa. A dañat e ko dañɗa ko goɗɗo daña hen. Walla minnene mi daña hen. Mi tottuma boutique, moƴƴin, daña hen, mi daña hen. Kalɗo kennumami, daña hen, mi daña hen. Kono ya dañ tan an, so ɓooyi bonna mi jooɗo. Walla joɗɗa, puttinen gite kadi. Ala. Yimɓe ngegge on saha, saha o ko saha cattuɗo hankadi. Jamanu hande o ko jamanu haalis tan. Sa yiɗi hebloyaade ko ma jaltina bu 10. Sa yiɗi hebloyaade keblogol manngol ngol ko ma jaltina 20. Sa yiɗi yarde ndiyam ko ma jaltina 20. Kala ko jiɗɗa wadde a yaltinat. Wona eɗen nganndi ɗum. Galleji men gonti jeyge e ndiyam. Ko dépasuji goɗɗi ɓeydiɗi ɗi mbattaka haqillaji. Taw wonko jeyge e ndiyam foti nafde. Yoɓa facture aji ha alɗina on kalfinaɗo. Kono haqillaji so guddima e yange inde e kew, ko jogormi ɓornade, ɗemngalam ñaaƴata koye inde woɗɓe yananɓe, mboɗo mantaɓe e yontede, mboɗo jooɗi, mboɗo fawndiri koyɗe, aduna ne yaha, fof ne yaha, mboɗo jooɗi, sa renaki joni joni gasata haydara waɗani. Gartaten koye kayitaji. Eɗen nganndi kala wuro ngo ngarɗa ene waɗi joom wuro. Kala wuro ngo ngarɗa ene waɗi joom wuro. Joom wuro ene jogii waalaare mawnde e wuro. Wuro so boni ko joom wuro, wuro so moƴƴi ko joom wuro. Joom wuro no foti wonde cuusɗo, dariiɗo, calotooɗo huunde, calotooɗo woni huunde. Joom wuro no foti wonde pinɗo, paamɗo, miccotooɗo ɓamtaare wuro. Ɓamtaare ndema wuro, ɓamtaare ngaynaaka wuro, ɓamtaare jaŋde wuro, ɓamtaare needi wuro, needi sukaaɓe wuro, ɓamtaare développement wuro. Joom wuro no foti finande ɗum. So finanan ɗum yo naamndo. Kadi galle joom wuro foti waɗde ko karne mawɗe, karne mawɗe, ɓutte mawɗe, karne mawɗe. Kala jibinaaɗo joom wuro tintine winde kaari, kaari de joom suudu mum jibini jamma ɓennuɗo hen o. Kanko on kaari wiyete ko tel, joom suudu wiyete ko tel. Ɓe jibina ko hitande tel. Ɓe jibina koye ngo wuro e nder o commune. Ɓinngel ngel jibinama, ngel suwa innede. Ñande ngel inna nde, inde maggel winde, kayitaji maggel, inde maggel winde, daɗo winde, hitande winde, fof winde jooɗo ɗon. So kaari maayi winde, so won gujjuɗo e wuro he, oɗon nganndi gujjuɗo inde makko winde, daɗmo wujji o winde. Inde baaba makko winde, inde yumma makko winde. Kala ko neɗɗo waɗi jam e wuro he e moƴƴere, winde. Kala ko neɗɗo waɗi bone, winde. Eɗen mbaawi waɗde ɗum. Ɗum ko holɗum? Ko newnande janngo, so won accident baɗɗo e wuro men walla won caɗeele baɗɗe, newnande police walla gendarmerie loskude ɗum. Janngo so won baɗɗo bone e wuro he, en ngannda baɗɗo ko uddide demal loska. Kaari de wujjino, kaari de ko gujjo wonno. A, jooni yata wuyɓe woɗɓe mbattaki moolade caggal makko. Ɓayde ko gujjo wonno, laamu ari yo nanngu mo. Nan ɗo winda fof. Kaari de ala kayitaji. Ko yehete ha jugement ko seedeji ɗi ngadde ga. Joom wuro adda karne. O, ɓe njeya ko e ngo wuro, ɓe njeya ko ɗo e Sénégal, walla ɓe njeya ko Mauritanie, walla ɓe njeya ko Mali, walla ɓe njeya ko Gambie, walla Guinée. Baam makko wiyete ko nanngam, yum makko wiyete ko nanngam, kanko o jibina ko hitande tel, nani, daɗo nani, fof nani. Karne ɗe ngadde, signature uji ngadde, nan ɗon. Ɗum kay motani seedeji goɗɗi kene ngar. Ɗon e ɗon o heɓa kayit makko. Wona. Ɗum waɗi rôle joom wuro ko rôle mawɗo. Ɗum noon ko yimɓe wuro ndaroto, mbaɗa batu, kollita joom wuro, joom wuro hollita laamu jooɗingu e nder département mum. Laamu jooɗingu e nder département mum, e nder commune mum, ko ɗin laamuji mballondirta e makko hunde newo. Sabu joom wuro ko laamɗo mawɗo. Joom wuro ko laamɗo mawɗo, poɗɗo wattede haqqille, poɗɗo kadi wattude haqqille wuro. Mo fotaani lesɗineede, mo fotaani famɗineede. Ngam siba holɗum? ngam sibu gandal mum, walla pinal mum, walla dolokaji mum, walla mayde ƴiƴam galle mum. Ɗum fotani tellinde wutte joom wuro. Joom wuro foti ko hollitede. Kala mayɗo e wuro he yo hollite. Janngo ne wawi addude caɗele e mayde makko, kono taw koko winda. Ene wawi wontoyde sikki sakka, kaari o de, mbete ko bara walla o wara, ko winda ko nan ɗon, ko hen laamu tugnoto ngam loskude. Kala ko waɗi e wuro ene foti windede, moftane aduna. Ɗum waɗi sa are nokkuji men hande ko jiiɓayru ɓuri hewde, jiiɓayru leyɗele ɗe, leydi waalo ndi e jeeri ndi, jiiɓayru yimɓe ɓe, jiiɓayru gonka ka, jiiɓayru koddigal ngal. Kala mahowo maɗa ha ñaama bedda, hay goto suusa haalde, hay goto suusa haal. Komi joom haalis, walla komi joom asko, walla komi joom yimɓe, mi ñaama bedda ha laaɓa. Lotissement ji men fof moƴƴani, gure men lotissement ji moƴƴani, auto ji mawɗi mbawa nadde e beddaji men. Walla maha en désordre, so toɓo ari waɗa inondation, inonde wuro fof. Oɗon gandi ko kalami ko. Gure men kewɗe ne joolo, yoola ɗum ko mahdi men ndi. Ha tenti hitande hikka nde, on jii hikka. Gure kewɗe joolima e nder rendo. Holko saabi miruji ɗi no mbaɗirani, laawol ndiyam ɗo rewanno ɗo mbaara, fa e galleji hoddima bonnoya toon, yoola toon. Par ce que toon wawa wadde laawol ɗam dambor toon. Fof caloɗa, miyerna hoore tan cala, par ce que mbo jogui haalis tan, mi waɗi miram, c'est tout, mi wonɗaka. Kono ala, ko hunde fonde hollitede joom wuro, jeunesse daro hen, walla yimɓe ha laaɓi daro. Kono so tawi en jiiɗa fewde e gurdam moƴƴam, gurdam men bonat tan. Ɗum tagi enen fof hande ken bonondirɓe. Ko mette tan gurɗen, mette ɓole. Biɗo on culafma ko fof, mbiya ko haside. Tinnoɗen no moƴƴi, Allah subhanahu wa taala wallen. Daranoɗen kayitaji ko hunde moƴƴude. E kala sifa fannu noon. Carika men toɓɓere wonde nde jiɗɗen haalde. Hande moni kala wonti gando. Moni kala hande wonti gando. Kala mo jiiɗa ne wawi waajade. Kala mo jiiɗa ne fiɓi yeddodirede diine. Taw janngani ko hetto bandaji tan. Heɗo bandaji walla heɗo haalaji wonti jeddowo. Ene jeeya e nunɗude. Ene jeeya e nunɗude e gonɗude e gonɗinde Allah. Kala ko toɗɗakima accu. Kala kadi ka alna ɗum humpito e gandal salonade hen. Kala ka alana ɗum humpito e gandal salonade hen. Kono liberté ɗemɗe ari, woni wellitare ɗemɗe ari, moni kala ne haala ko wela. Ɗum tagi majjere nde heewi. Njiya hande yimɓe yontaɓe majjuɓe. Mo jiiɗa kala, ene wawi feppinade ɗo fenade mawde, ha cikka gonga taw ko fenade ɓolde. Penale meh, meh. Rendo ngo fof ko rendo penale ko ɓuuri hen. Gonga nan tan maaya, nan tan majje. Aɗa andi fulɓe ne kaala konngol gotol, ɓe mbi, "Fenade ala koyɗe, jogui ko dote." Kono hande, fenade hande jogui ko ponoje, regat. Fenade hande ko wawi yaltinde ko mbo sikki gonga wawi yaltinde feccere majjum. Oɗon gandi kalami ko. Fenade tan hande ko wawi tan alɗinde ɗo joni joni neɗɗo ko, gonga duuɓi 100 wawi alɗinde mo ɗum. Ten haw maaya, omo suura e fenade he. Oɗon gandi kalami ko. Tawno holɗum? Aduna o ko nattuɗo yidde wonde e gonga, yimɓe ɓe. Ɓe jiɗa kalnoɓe gonga. Ɓe jiɗa dariɗo e gonga. Ɓe jiɗa gonɗo e gonga. Ɓe jiɗa gonga. Jittan ko penale mehe oñaade. Kala kalnoɓe gonga, noddoɓe gonga, ɓe jiɗa ɗum. Ɓe jiɗi tan ko puntoɓe ne fiya ɓe, ne urña ɓe fenade. Ñande fo ne fenana ɓe, ne nanna ɓe penale, ne nanna ɓe penale. Ɗum tan ɓe jiɗi. Kono kay gonga, aɗa andi mboɗa andi. Hay so neɗɗo waajaka, ne andi gonga. Gooto men fof ne anndi goonga. Kono en njiɗa. Ɗum waɗi hannde fenooɓe ɗe keewi, tene ko ɓeen ñaantete, mawnine, mbaɗe dow. Tawne annda ko penaale mehe. Ɗo ɗon nganndi. Joomum jooɗo ne haalan ma ñaayo ko e puccu paccaaji ɗe a nanata, ɗe a faamata. Aan hoore ma, so a heɗiima, aɗa anndi développement ma alaa heen. A alɗata to bannge haqqille. A alɗata heen to bannge poos ma. A alɗata heen to bannge pinal. A alɗa hay tus alaa ko dañata heen. So aɗa seŋi heen, accu. Funte jamma e ñalo. Ko geɗe jarɗe accude hakkille, musidɓe tedduɓe. Neɗɗo fof yo darnu koyɗe wuurnude galle mum. Ɗum woni goonga. So aɗa yiɗi goonga, darnu koyɗe. Ƴeew liggey mo mbaawɗa liggaade, walla peeje ɗe mbaawɗa waɗde haa mbatta rokkude galle ma dépense. Ñammina galle ma, njarna galle ma, peewna galle ma, toppirɗa galle ma, neha sukaaɓe ma, njanngina sukaaɓe ma. Ni foti. So wonti a yeddondirte haa cuusa haalde, haa cuusa hoccude micro, njoora heen keeci, cuusa fende heen penaale mawɗe, mbatta fepindaade geɗe e geɗe. Aɗa haala, a hulaani heen, ko ya dañ heen innde, ya dañ heen martaba, ya dañ heen ngalu. Subhanallah. Ɗum hannde ko huunde futtinde gite. Ten ɗum njiɗɗen hannde. Ɗum woni ko njiɗɗen. Parce que mi yiɗa mbaajoɗaami. A yiɗa waajeede. Ko welata pittaali men, ko ɗum njiɗɗen. Ɗum waɗi hannde sen kawri, koko welata en ko tan kaalten. En kaalta ko welata en ko de. Ko welan ma ko, ko welata mi ko, ko welata o ko, ɗum tan kaaleten. Hay gooto men haalata ko ene saabo ngurdam men ɗam no wayni. Ala, sa haali tan ka jedduɗo. Aan a yeddi, a natti wonde neɗɗo. O de hannde, o ko jedduɗo, o natti wonde neɗɗo. O natti wonde neɗɗo. O kay mi gila min njii ngal jaɓɓal. Amin nganndi hankadi ni kanko won goɗɗum ko wondi. Walla taw ko battuɗo simmaade, walla ko battuɗo memde. Takkeɗa fof, joñeɗa. Ni renndo o ngo wayi. Musidɓe tedduɓe. Hannde mo njiiɗa kala ko jaayndiyanke, ko journaliste, ko kabroowo. Habra haa ɓeyda. Taw ko penaale mehe ɓuri heewde, majorité o ko fenaande. Kala nde haala yalti, kam ɓuttiɗine, kam ɓuttiɗine haa ka waɗa gallaaɗi, taw ko fenaande meere. E kala sifa noon, sa hocci ɗo micro aɗa haala ɗo heen neɗɗo o naɗa, a mantan ma ho waɗa gallaaɗi kaŋŋe, taw kaalɗa ko fof fenaande ɓolde. Aan hoore ma kaalɗo aɗa anndi ko fenaande. Ɗum woni hannde renndo ngo. Aɗa jooɗi, aɗa mante e penaale, aɗa jaɓi. Teene aɗa fiitro becce koye nunɗal ngonɗa. Teene kaala aɗa anndi o fenat. Aɗa anndi o fenat. O fenat koye dow ma, kono nde tawno ko caali ma ɓamtete, aɗa weli heen, aɗa welti heen. Aɗa welti heen no feewi. Ko kaan haala yaharten taw ko woodaani. Njiyaɗo neɗɗo mo jannga ne waajo yimɓe diine, ne haalani ɓe sallige e njuul, ne yeddondire annabaaɓe, ne yeddondire pap, ne yeddondire laabi. Taw hay Fatiha mum sellaani, hay diin anndaani, hay ko huunde hulɓiniinde. Nana kaari ko bonɗo, nana kaari ko bonɗo, nana tan Sar Abdoulaye Sar ko bonɗo. Tan mbiya, "O, la ilaha, de ko oɗo, o ko bonɗo, oɗo ko bonɗo, o moƴƴaani, ndentuɗen mo, o, wuu." Tene mbiɗo mo ko bonɗo o, annda kam yiyaani mi. Nana kaari ko bonɗo tan, ceŋoɗa kaari ko bonɗo. Ko yeru dokkumi noon, onon cikkude ko bonɗo de, ko yeru dokkumi. Sabu won yimɓe ne ngoodi no ɓe nannirta ni feewaani, sabu e nder journal, mi meeɗi mboɗa haala ɗo heen haala Oumar Marigo, biinooɗo ɓe ɗeɓi warde mi, ɓe njiɗi warde mi, kono ɓe dañaani min Oumar Marigo, heewɓe cikki mata ko min Sar Abdoulaye Sarr, nde tawno yimɓe manque heɗaade haala, haala ne satti. Kono yimɓe ɓe, ɓe tinno, ɓe keɗo haala, ɓe paama ɗum tigi rigi. Ay haala waɗi ko ƴiyal e ɗaɗol, ƴiyal e ɗaɗol. Ayno ƴiƴal e ɗaɗol woniri e nder neɗɗo ni, ko noon haala waɗiri. Haala jogii ko ƴiyal e ɗaɗol, e teew, e ƴiiƴam, e ndiyam, e nguru soomi, waɗi leeɓi haa sukki. Sa ɗeɓata faamde no wayni, a faamiri no wayani ni, kaaloya no woorani ni, bonnoya haala jananka. Wi jam, kaari haali ɗum, mbiya, "Aha, kanko haali." On ne nano o jokka yaha, ka yehi. Mbiya, "Min kay meeɗa wiin noon." Heddo jom meeɗa wiini. Ɗum noon yimɓe ɓe, yoɓe tinno ɓe ketto haala, yoɓe janngu hettaade. Kadi so neɗɗo janngi heɗaade haala, yo heɗo haala no moƴƴi. Won haala ka keɗotoɗa, aɗa anndi ka, aɗa waawi suusde haaloy ɗum. Won ko keɗotoɗa yo haaɗe ma. Won ko keɗotoɗa yo haaɗe ma. Won ko keɗotoɗa yo haaɗe ma, yo maaye ma. Woto yaltu. Won ko nanata suus yaltinde sene nafta. Won ko ɓenninta yaataw addata lor ɗo ɓenninta ɗo. Won kaala ɗo ko boni. Walla o haali no sikkiri walla no yiɗiri. Aan woto jaggu ɗum, ɓennina ɗum. Sabu ne waawi loroyde, ne waawi addoyde bone, ne waawi addoyde fitina. Woto ɓennin ɗum aan. Woto ɓennin ɗum. Haatin ɗum ɗon. A neldaama audio. Ene ƴatto ngol laawol, walla ne haala ngol laawol ko boni, ñifmo ɗon. Ñif ɗon audio. Kono wonno naafigeeji ne keewi ko ɓe ɓenninta haalullaaji bonɗi ɗi. Kala neɗɗo ɓenno haala bonka ko naafige. Ko jiɗɗo renndinde. Sabu sa ɓenni haala bonka, bonka so ari a ɓenninat. Sa woowi ɓenninde ko boni, ngam weltoraade ko boni ko, annene ma ɓennin ɗum haa njiɓondira yimɓe. Ɓe mbatta ƴettondirta ko a woni sababu o. Kala ko keɗiɗa feewaani, woppu, momtu. Hoto ɓennin. Hoto ɓennin. Il foti. Ɗum noon, alay sago renndo ngo, ngo suɗoro mbaadi moƴƴere. Yimɓe ɓe ɗaccu wiyee tan kaari ko bonɗo, ɓe nan kaari ko bonɗo. Kaari ko moƴƴo, ɓe nan kaari ko moƴƴo. Ngam ƴeewndaade. Kaari ko caga, ɓe ƴeewndo. Taw biɗno no ni a anndani ko wiiri noon hedda, weewu o debbo o ko weeɓi ko hedda aɗa ƴeewndo mo. Ɗo njiiɗan fof an nata han jogaade mo ko respect. Sabu holɗum ko nanɗa ko, mbele ko nanɗa ko ko ɗum woni e makko. Ndentoɗen nanalla ne fayno fooƴ. Ndentoɗen humpitaade neɗɗo. Ngonen yimɓe yontaaɓe, feewɓe, siwlisɓe, jomen jikkuuji moƴƴi, timminooɓe yimɓe. Timminen koye men. Ko Allah tagi men en timmaani. Allah tagɗo men en timmaani o, kanko jippini e men istighfar, astaghfirullah. Allah yaafo min, min timmaani. Khuliqal insan min ajal. Ngoppen suurtude koye men. Ngoppen daraade ɗo en ngalana ɗum ganndal. Ngoppen naatde haala ka en ngalana ɗum pinal. Ndenen koye men. Reen ɗemngal ma. Fulɓe noon mbi, kalɗo koyngal ma naannuma ne waawi yaltinde ma. Junngo ma ko noon, yitere ma ko noon. Kono ɗemngal ma, kal on ɗo naannan ma yaltata abadan. Alaa fof ko waawi sokde ma aduna so wonaa ɗemngal maɗa. Ɗemngal ma ngal, sa rentaaki, won ko kaalta kanngal sokar ma. Ɗum waɗi hannde heewɓe nana e kasooji nder aduna o, ko ɗemɗe mumen coki ɗumen. Ɓayde hannde leydi men ndi wonti leydi kawnindi. So rappeur haali ko boni, sokaama, rappeur aji fof ndaro. Accee mo, accee mo. So jannginoowo waɗi ko boni, sokaama, jannginoowo fof ndaro, ngaccee mo, ngaccee mo. So tailleur waɗi ko boni, sokaama, tailleur fof ndaro, ɗaccee mo, ɗaccee mo. So dognoowo saret waɗi ko boni, nanngaama, dognooɓe saretaaji fof ndaro, ɗaccee mo, ɗaccee mo. So médecin cafroowo waɗi ɗo ko feewaani, nanngaama, sokaama, docteur en fof mbaɗa grève, ɗaccee mo, ɗaccee mo. Hi, musidɓe tedduɓe. So dawriyanke waɗi ko boni, nanngaama, dawriyanke fof ndaro, accee mo, hi. So tawi en ngoorini, holto luwa jogori wonde? So en ngoorini, to luwa jogori wonde? Ƴetti haa nder galleeji men. Cukalel waɗɗo ko boni, nannga tan mbiya aɗa fii ɗum. Accu ɗum, accu ɗum, annen, accu ɗum ko cukalel. Janngo gorngel waɗa, accu, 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 accu. Ɓaawo janngo, accu. Ɗum woni liberté fuɗɗo. Liberté bonande fuɗɗo. Ɗum waɗi hannde liberté bonande no wayno leydi. Yo Allah won ballo. So buuɗal yurmede feri feeñi, feeñe ɓattake, ɓattake men carika, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallan en.